leydi Sénégal laamu ngu ene jogii duusirɗe muɗum. ɗen duusirɗe eɗen nganndini ɗe mbayi wonko kalnoɗen heen. en kaalino ko conseil des collectivités territorial ɗum ɗon ko ɗum diisondiral toongal ko faate ketta leydi laamaaɗi laamateeɗi. kono noon wonaa ɗon tan ɗum haadi. duusirɗe leydi Sénégal e laama muɗum duusirɗe mum ene heen ene limtee kadi ko wiyetee conseil d' état. en jogii kadi ko wiyetee conseil constitutionnel. ɗin duusirɗe kala wonko ɗe ndeeni. conseil d' état ko diisondiral dowla. diisondiral dowla kañum e hoɗum siifaako e doskal gonka dowla Sénégal. ngal ɗon diisondiral towngal ngal nganndanɗaa hooreejo leydi ene tuugnoo heen. conseil d' état ko kala nde nganndanɗaa hoore maaɗa laamu ngu e gooto e terɗe gollorɗe laamu luurdi jaagorgal ngal e gollorgal ngal. manam service o walla usine o luurde usine hono muɗum to banggal sarɗeji jaagol walla noon taw diisondiral ngal ngal luurdi ko hakkude laamu ngu e sarɗeji muɗum e hoore muɗum no luurdi kañum hoore muɗum e galle gollorɗo o. e on sahaa ñaawirɗuɓe ɓe haala ka nawe wullitaango to ngal dosgal dowla. diisondiral dowla woni conseil d' état. so ammala ɗum noon kadi diisondiral dowla kadi ene ruttito e yurnitaade e tagnanɗe lewde sabu wullitaango tagnanɗe laamu tagnana hunde e dow nokku o jaɓaani ɗum ɗon woyto to ɗum ko diisondiral dowla hono conseil d' état. ndeka noon yurnitaade tagnande laamu ɗum ɗon on tuma noon waɗata ɗum kadi ko diisondiral dowla hono conseil d' état.